wata a fellu. Ko satti woo, wata a fellu. Ko satti woo, wata loowande aatu. Ko satti woo, wata fettu. Yilto hootaa ka maa, ɓur maa moƴƴande. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tinndi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude vidiyooji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko komantɛɛrji. Haray en salminay ɗon oo kotiraawo men wi'eteeɗo Aboubacry Diallo, depuis ton e Dakar Plateau. E oo banndiraawo men wi'eteeɗo Hajja Sisoko ton e Dakar, Sénégal, kamɓe kadi ɓe hiwraama. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Mamadou Diallo, depuis ton e Orléans, France. O weltanaama kanko kadi. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo Mamadou Bari Sita, kamɓe kadi ɓe yi'aama komantɛɛrji maɓɓe ɗin, ɓe salminaama. E Hajja Mariama Diallo, depuis ton e Queens, New York, kamɓe kadi hiɓe wakkili ko komantɛɛrji, ɓe hiwraama, ɓe salminaama moƴƴa. E oo granjo men wi'eteeɗo ɗoo Sarif Paykun 224, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Petit Mamadou, depuis ton e Côte d'Ivoire, kamɓe kadi ɓe hiwra, salmina moƴƴa. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Alahajji Konde Kundara Bajar, jooɗorɓe ton e leydi Espagne, ɓe salminaama kamɓe kadi. E oo banndiraawo men wi'eteeɗo Hassatu Diallo, o komantii ɗoo wo ɓiɗɗo makko on hino innee Ijjatu. Haray ɓe salminaama kamɓe kadi, ɓe weltanaama. E oo musiɗɗo men ɗoo wi'eteeɗo Mamadou Sow, Sénégal, haray kan kadi o jaaraama, o weltanaama moƴƴa ko komantɛɛr makko. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Youssouf Diallo, depuis ton e Dalaba, jooɗorɗo e leydi Espagne, Madrid, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo Ba Mamadou Pita, depuis ton e France, Paris, ɓe weltanaama moƴƴa. E oo kotiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Adama Kanté, jooɗoɗo ton e leydi Espagne, jeyaaɗo Sénégal, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama buy. E oo wi'eteeɗo Nuuro Diallo, jooɗoɗo ton e France, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama moƴƴa. E oo musiɗɗo men wi'eteeɗo ɗoo Mamadou Aliou Diallo, depuis ton e Laaf, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa. Haray yehen ko taalol. Haray e ndee saare ɗoo, saare nden hino innee Saare Danna. Saare nden fow non ko waañugol tun ɓe anndiraa. Ko ɗun waɗi haa ɓe janni hoɗo ngon Saare Danna. Kala jibinaaɗo ton, si tawii ko a gorko, ko ɓe fonkirta ma, ko ɓe mantirta ma woo, ko si tawii a waɗii ko goɗɗo meeɗaa waɗude e telen senngo dannayaagal, e telen senngo fellugol, waawugol fellugol hara woopataa, yahugol fella kulle ɓurɗe mettude yi'ude ɗen. Si tawii a wonii on, haray hiɗa tawaa e ɓe ɓe wi'ata ɓen geriyeeɓe ɓen ko saare maɓɓe ɗon. Haray non oo suka ɗoo hino innee Mammadu Saaliw Danna, himo jombi jiwo inneteeɗo Jeynaba. Mammadu Saaliw Danna e Jeynabu ɓeyngu makko, ɓe jombindirno fewndo tun Mammadu Saaliw Danna nanti innde ko hoɗo maɓɓe ɗon, nanti innde ko takko koɗooli maɓɓe ɗon fow, hakke man kelɗere makko e telen senngo dannayaagal, gila soriraaɓe maɓɓe feƴƴuɓe, haa e baabiraaɓe maɓɓe fewndiiɓe, haa e génération makko fewndiiɓe, ɓe fow ɓe meeɗaa waɗude ko Mammadu Saaliw waɗi kon, ɓe yi'aali tawo kadi suka eɓɓuɗo waɗugol ko Mammadu Saaliw woni waɗde kon fewndo sukayaagal makko. Mammadu Saaliw non woni gorko tagiiɗo, gorko tiiɗuɗo, marɗo hakkil, marɗo faamu, marɗo ganndal. O meeɗataa huulande kullun o tentina, hay si o huccu tun o fellay, wonaa fii o ndaari. Yehi haa hakke man ko o woni ganndo, o woni ñeeño e telen senngo finkaari kon, ɓe jammi mo Saaliw Danna. Tawi koɗooli ɗin takko ɗon fow, si a innii Mammadu Saaliw Danna, ɓe faamataa. Maa haray a ɗuytii daraja makko on. Ko maa tun inna Saaliw Danna. Himo jombi oo jiwo wi'eteeɗo Jeynabu. Jeynabu non ko jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo, mo saare nden fow weltori, mo saare nden fow mani. Saaliw Danna ko kanko nattanaa wonaa leɗɗe alarba e nder dannaaɓe feƴƴuɓe e fewndiiɓe e jeere makko nden kadi. Façon e kulle ɗen fop o waray, ngayuuji o waray, buuto o waray, buuto be'i o waray, buuto njollel o waray, saŋale o waray, digi o waray, jawe o waray, hay na'i buruure o waray, bono o waray, ndondu o waray, kala kullun wonkun jinndude ko buruure, jinndaykun ko buruure, Saaliw yi'aali kun o liiƴani yiitere, maa kun o holiti fellugol. Yehi haa saare nden fop watti haalude fii makko. Koɗooli ɗin takko ɗon fop watti haalude fii Saaliw e ganndal makko e ñeeñal makko ngal. E nder ko Saaliw dannaa kelɗi kon fow non, darjini ko koɗooli maɓɓe, ɓeyngu makko labaa Jeynabu e Saaliw dannaa e heɓidaali ɓiɗɗo. Gila ɓe jommindiri heɓii duuɓi 10, ɓe heɓaali ɓiɗɗo. Yehi haa tawi kon ko o heɓaali ɓiɗɗo ɗon, kanko e Jeynabu ɓeyngu makko, tawi hino addande mo suno, hino addande mo annde ko wonkii makko. Kanko tun o jooɗoto o miijitoo, ko ko mi wonaa maneede ko saare amen ɗoo fow, ko mi manaa ko ca'e takko ɗoo ɗen fow, mi heɓaali ɓiɗɗo. Hannde hino haani ko ɓiɗɗo an yalta, ɓe manira mo mbawdi an ndin, ɓe mantira mo mbawdi an ndin. Maa ɗun si mi feƴƴi, o waawa ronude lan ko finkaari. Mammadu Saaliw e Jeynabu ɓeyngu makko, ñannde woo ɓe juulay ɓe toroo fii yo Alla okku ɓe ɓiɗɗo, kono Alla hoddiraali yo ɓe heɓu ɓiɗɗo taw. Alla hoddiraali yo ɓe heɓudu ɓiɗɗo. Mammadu Saaliw e Jeynabu ɓeyngu makko, hiɓe yiɗindiri, hiɓe yurmondiri, hiɓe teddondiri. Mammadu Saaliw alaa ko o alaa, himo mari galle labaaɗe, himo moƴƴi jikku, himo laaɓi reedu. Ɓeyngu makko kadi hino labaa, hino laaɓi reedu, hiɓe yiɗindiri. Saare nden fow hino weltori ɓe e dewgal maɓɓe ngal, kono hino woodi ko mankani ɓe. Ko mankani ɓe woo ko ɓiɗɗo. Ko heɓetee kon fow ɓe heɓii si wonaa ɓiɗɗo. Saaliw jooɗoto kanko e ɓeyngu makko, hara hiɓe ñalla hoɗo ngon fow, ka bee paykun iwray, ara fotta ko maɓɓe ɗon fija. Ɓe ndaara ɓe tawa ɓe alaa ɗon ɓiɗɗo wonɗo fijude e nder koy paykoy wonkoy fijude ɗon. Si ɓe fondii, mo kala gite mun ɗen heeway tew gonɗi. Hakke man ko ɓe faalaa ɓiɗɗo kon. Saaliw dannaa mooɓindiray fayɓe ɓen fow, yo ɓe ar ko makko ɓe fija. Jamaa on hino nanani mo. Mecce makko ɗen hino nanani mo. Kono o waawaali heɓude ɓiɗɗo taw. Ko non jokkiri haa e nder lebbi. Tawi Mammadu Saaliw hino yahunoo ka ladde waañoygol. O arti haa ko suudu makko, kono o artidi e mbeltan, o artidi e welo-welo. Hay kanko tigi himo jiɓii anndude ko honɗun waɗi hannde himo weltii. Ko honɗun waɗi hannde himo arti ɓernde makko hino weli, hakkille makko hino deeƴi. Suno e annde ko wonnoo ko hoore makko fow hino iwi, himo weltii. Himo woni ko Français ɓe wi'ata kon heureux. Ɓaa Mammadu Saaliw arii haa hewtii ko galle, o konkanii ɓeyngu makko Jeynabu. Si a hettike vidéo on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, layka vidéo on kadi, surtout laykugol ngol, ko ɗun ɗon ɓeydata seeno on doole. Jeynabu yaltidi e moose, hino weltanii moodi mun, ɓe fondi ɓe fow ɓe moosi. On tuma Mammadu Saaliw dannaa lanndii, ene giɗo an on, ko honɗun waɗi mi artidii e welo-welo? Mi arii mi tawii ma an kadi hiɗa weltii. Ko honɗun waɗi? Goɗɗun waɗii ɓaawo an kaa? Jeynabu non ndaari mo, moosani mo. Ñiiƴe hino rawniri wa ñannde 13 lewru. Gite ɗen hino maƴira wa kaŋŋeeje liilaaɗe. On tuma Jeynabu inni, lekki annde an nden, giɗo an on, hannde a tawii lan ɗoo e welo-welo, hannde a tawii lan ɗoo e ɓuttu ɓernde. Ko yahunoɗaa ko waaño, ko meeɗaa lan waɗude waɗii lan hannde. Mi yehii mi lanndoyike e neeniraaɓe an ɓen, ɓe wi'ii lan ko mi sowiiɗo. Haray wa jooni, ko ɗun weltin maa, ko ɗun tawɗaa hila weltii. Ko sannunoɗen kon ko nder galle men, Alla addanii en hannde. Hakke man non ko tawata Mammadu Saaliw hino yiɗi ɓiɗɗo kon, o hoolaaki tawo si tawii ɗun ko goonga. Yehi haa tawi jooni Mammadu Saaliw dannaa, accii faamude hoore mun kanko tigi e hoore makko, hakke man welo-welo. O fuɗɗii ewnaade, Alla addii lonto, Alla addii giɗo, Alla addii boobo, ɓe fow ɓe jali ɓe weltii. Mammadu Saaliw dannaa ko non jokkiri hino ewnoo, haa hoɗo ngon fow nootitii, hoɗo ngon fow honkondiri, hoɗo ngon fow oori fii yahugol ko Mammadu Saaliw dannaa heɗitoo ko honɗun o woni haalude. Saare nden fow hino yiɗani ɓe ɓiɗɗo. Ɓe waɗii kala ko ɓe anndi. Ɓe yehi kala ko ɓe tindinaa, Alla addaali. Mammadu Saaliw himo woowunoo yahude waaño, o wona ton balɗe. Nde o arti woo, ko yimɓe ɓen anndata o artii, ko teewu ngu o senndanta musiɓɓe makko ɓen, teewu ngu o okkorta kawtal ngal, si heddike o yaha o yeeyoya. O arti himo ewnoo ko mankunoo kon hewti, ko saɗunoo kon heɓike, ko yanngananoo kon yiitaama. Hoɗo ngon fow nootiti ɗon anndugol ko honɗun Mammadu Saaliw e Jeynabu ɓeyngu makko woni ewnudude. Ɓaa non jamaa on arii haa heewi, Mammadu Saaliw haalani ɓe haa laaɓani ɓe. Jamaa on fow weltii, wa'i wa si ko mo kala heɓi on alhaali ɗon, heɓi on welo-welo ɗon. Ɓe fow ɓe kellani ɓe, ɓe jarni ɓe, ɓe du'anii ɓe. Wonay tun seeɗa Mammadu Saaliw yeƴƴitoo ɓeyngu makko Jeynabu, ɓe jala kadi. Fow fotti ɗon kudi ami, weltii, wa'i wa haaju, wa'i wa événement. Hoɗo ngon fow inni, hannde ko ñalaande welo-welo. Hakke man non ko tawata Mammadu Saaliw hino weltii kon, o alaa anndude hay ko honɗun o woni haalude. O fewti ɓeyngu makko, o inni, "Lekki an nde an nden, mi yehitataa waaño. Foddee hiɗa sowii, mi iwataa takko maa." Saare nden fotti, jimbenji ɗin orgi, kudaa amaa fijaa, hakke man welo-welo. E ko ɓe faalananoo ɗun ɗoo, Mammadu Saaliw e ɓeyngu makko Jeynabu. On tuma Mammadu Saaliw inni yahataa, inni, "Mi wonay takko maa ɗo'o. Kala ko faalaɗaa mi waɗante, kala ko lanndiɗaa mi addante. Mi yiɗaa iwde takko maa haa ñannde firtiɗaa." On tuma Jeynabu inni, "Hannde kadi welo-welo ngon fawondiri. Gila mi jommbaa ɗoo, heɓi hannde. Moodi an meeɗaa wonde ɗoo balɗe ɗiɗi jokkondirɗe, hara ɓe yahaali waañugol. Hannde welo-welo ngon fawondiri. Mi heɓii ko mi ɗaɓɓunoo e nder duuɓi. Mi heɓii ko mi meeɗaa heɓude hari. Ko mi wonnoo ɗaɓɓude kon e nder duuɓi ko boobo. Alla okkii lan. Ko mi meeɗaa heɓude kon gila mi jommbaa ɗoo, ko luttudugol ɗoo e moodi an e nder yontere fow, maa ɗun e nder lebbi, hara moodi an iwaali takko an. Saa'i nde mi yeƴƴiti woo mi yi'a mo. Hakke man ko welata lan kon, mi moosana mo." Ñannde woo Mammadu Saaliw jooɗoo, ɓattoo takko Jeynabu, waɗana mo kala ko o faalaa. Ɓe wuuri e welo-welo, e ɓuttu ɓernde. Ɓe ɗiɗo nun, kamɓe ɗiɗo fow, ɓurɗo woo ɓurnanaaɗo e weltagol. Ñannde woo tawa hiɓe jooɗii hiɓe haala, mo kala hino hottoo ko honɗun e boobo, ko honɗun e boobo arata. Mo kala hino inna hottii ko honɗun e boobo heɓeten. Ɓe haalay ɗun tun mo kala hottoo, ɓe jala ɓe weltoo. Ñannde woo ɓe haala, ɓe inna enen kadi en heɓay jooni ɓeynguure, enen kadi en heɓay jooni ko dankoɗen. Si ɓe haalii ɗun, ɓe fow ɓe fondida ɓe jala. Hakke man welo-welo, hakke man ko ɓe weltii. Ko non jokkiri haa timmi lebbi tati. Ñanndere goo non, Mammadu Saaliw yalti, o yehi fii ɗaɓɓangol ɓe ko ɓe ñaama. O ndaari o tawi yer mbuuɗi ko o wallinnoo kon fii soodangol ɓe maafeeji, ɗun ɗon woɗɗike. Ñaametee soodaaɗo jooɗii fii ko ɓe defata kon, ɗun ɗon kadi woɗɗike. E hino o inniino ɓeyngu makko, fodde man ɓeyngu makko hino sowii, o yehitataa waaño, o wonday e makko ɗon haa ñannde o firtii woo. On tuma Kaliilu miijitii, o inni, "Ndaaraa, mi firtay ahadi, maa mi yaha mi ɗaɓɓanoya men ko min ñaama. Si wonaa ɗun, mi waawataa luttirde nii tun." On tuma Mammadu Saaliw dannaa, yiltii ari haa tawi ɓeyngu makko, giɗo wonkii makko kin. O wi'i, "Jeynabu giɗo an on, miɗo faalanoo wondude e maa ɗoo haa ñannde firtiɗaa woo. Kono mi ndaarii mi tawi en waawataa wonirde nii ko nder galle ɗoo, alaa ko ñaamen, depansi on woɗɗike. Ko mi gorko hattanɗo kadi, hino hersinanii lan ko mi yalta ko kawtal, mi inna yo ɓe wallan e ko ñaamen. Hino hersinanii lan. Mi torike ma, wonaa firtugol ahadi, wonaa woɗɗitagol ma. Newnanan mi yiltitoo ko buruure, mi ɓooyoyta, mi ndaara si mi heɓanoyay en depansi hun, mi arta. E ngol ɗoo, mi ɓooyoytaa ko ladde ton. Sabuna hay si tawii hilan ton, haray hakkille ɗen fow hino gah. Mi jeejii ma newnanan mi yaha. Newnanan mi yaha e nder balɗe tati. Mi heɓoya depansi men, mi heɓanoya en nguure ko jaɓɓoren ɓiɗɗo men on, ko jaɓɓoren arano men on." On tuma Jeynabu jaabii, "Mi nanii ko maakuɗon kon. Ko onon fodunoo lan wondema on iwataa takko an haa ñande mi firtii. Min kadi mi yiɗaa yo woɗɗito lan." On tuma Saaliw Dannaa jaabii, "Mi nanii yo giɗo an on. Kono si tawii mi yahaali, haray alaa ko jaɓɓoreɗen boobo men on. Newnanan tun mi yaha." On tuma Saaliw Dannaa moosi, hujji, inni, "Mi ɓooyataa. Wata sikku mi wonoyay sifa no mi woowi ɓooyiroyde ton. On tuma Jeynabu ndaari moodi makko, ndarɗe yurmeende, ndarɗe welo welo, ndarɗe giggol. O yiɗaa yo moodi makko yahu, kono himo anndi ko moodi makko haali kon, ko goonga moodi makko haalani mo. On tuma Jeynabu inni, "Awa mi jaɓi, waɗanan ahadi e nder balɗe tati, haray a hewtitii ɗoo. Miɗo habbori ma ɗoo ñalorma, maa telen kiikiiɗe, kono hara wonaa jemma." On tuma Saalihu Danna inni, "Mi ahodii e maa, ñalaande nde wi'uɗaa nden, mi hewtitay ɗoo." On tuma ɓaa weeti, Saalihu Danna ɗaɓɓiti arme makko ɗen, ɗaɓɓiti conci waañiroyɗi ɗin. Kala ko tawata himo haani naɓorde ko ladde, o ɗaɓɓiti fow, o hebulii. Saalihu Danna hino faalaa yahude, himo renti ɓeyngu makko, weltoraa moƴƴa ko o faalaa yahude kon, kono alaa ko o waawi. On tuma o inni, "Miɗo yahude Tinna, no ahodirɗen non, mi yahay Tinna mi ara." On tuma Saalihu Danna fokkiti yahugol ko ladde fii waañoygol. O yehi himo kamba, o yaaway artude e ngol ɗoo. O ɓooyirtaa ton no o woowiri ɓooyiroyde ton non. Saalihu yehi, naati e ndee ladde. Kanko tun himo bambi ndaga, jogitii pinka. Ɓaa non Mammadu Saalihu naatoyii e ndee ladde, nden ñande ladde nden wa'anaali mo no woowiri wa'irande mo non. O tawi buruure nden hino deƴƴi hok, woowi si o yehii, o nanay hito coloy, hino siika, o nanay hino kasita. Nden ñande o naati e ndee ladde, tawi hino deƴƴi hok. No ɓe wi'irta non, hino deƴƴiri wa leyloonde. Ñalaande arande nde o yehi nden, hakke man ko tawata ladde nden hino deƴƴi, ko hay sonndu o yi'aali hino wiira. Wonaa fii o yi'a jawre maa ɗun digiire. On tuma tun, Saalihu Danna ŋalɗi. O inni, "Ɗun ɗoo meeɗaa heɓude e ndee ladde nde mi anndi. Soriraaɓe amen arii ɗoo feƴƴi, baabiraaɓe amen arii ɗoo feƴƴi. Menen jeere nde men ari, ñande woo si men arii, wooday ko men hootidi. Ñalaande nde men ari nden, men fuɗɗoto yi'ude maandeeji. Ɗun ɗoo ko waɗi ɗoo kon meeɗaa waɗude hari. Ɗun ɗoo hino ŋalɗinimmi." Yehi haa naange yoroyi, Saalihu ari jooɗii e takko leggal, inni, "Hannde ko hay bilbiliiru mi yi'aali hino wiira, mi nanaali collun hino siika. Hannde ñallal ngal welaali. Yo mi jooɗo mi fowtoo haa janngo, hino gasa janngo wa'ataa wa hannde." Ɓaa yehii haa weeti ñalaande ɗimmere nden, Mammadu Saalihu ari jooɗii, hino bambi ndaga, himo ɓaari finkaari makko ndin, himo miijitoo no o tawri non ladde nden, himo miijitoo kadi no o acciri non sonnaajo makko on. Mammadu Saalihu ndaari njooɓa makko kan, o tawi ka woɗɗike. E hino gila o ari, o nanaali colun hino aata, o nanaali hino ŋaña, o nanaali hino kesita. Wa'i wa si tawi hara kala ko woni ko buruure kon hino suuɗii mo, maa hino anndi himo arde. Woni seeɗa no ñallirta non, Mammadu Saalihu inni yo jinndu seeɗa. O yehi ɗon haa nokku, o so'i ko ɓanndu makko ko wi'eten kon mukukuwil. Misal, wa'a wa si ɓanndu maa ndun mooƴay. Mooƴira wa si tawi hara a hulu. Kono ka tigi tigi a hulaa. Ŋalɗini mo ko honɗun waɗi mo ko ɓanndu makko. O anndi o naatii e nokkuure nde o woowaa naatude. Nden ñande o inni wata o tampintino ko ɗuuɗi. O inni yo sammu seeɗa, o yiltitoo ko gabi makko, o wona haa janngo. On tuma o inni, hannde wonii balɗe ɗiɗi. Ko ñallal gootal heddanii lan ɗoo, mi hunna ahadi wondi hakkunde an ndin e ɓeyngu an. Nden ñande ɓaa Saalihu Danna yiltitike ko gabi makko, yehi haa jemma o huɓɓi yiite o jooɗii, himo sunii seeɗa, himo maapii seeɗa. Sabu non, o ahodii e ɓeyngu makko, ko balɗe tati o wonoyta ton. O hoota haray hino gasa, o heɓii nguuree seeɗa ko ɓe habbora ɓiɗɗo maɓɓe on kon. E hino le heɓii balɗe ɗiɗi, hino weetude tati, haa hannde o heɓaali hay fus ko o nattora. E hino le o hootirtaa non tun ko saare, hara o naɓoraali goɗɗun. O hootirtaa non tun e juuɗe mehe. O inni hino hersinanii lan mi yiltaade ko saare amen. Miɗo anndiraa feewugol junngo, miɗo anndiraa cuucal, miɗo anndiraa ganndal waaño. Mi hoota hara mi waɗii balɗe tati ko buruure, hara mi naɓoraali hay e huunde. Min Saalihu Danna hino hersinanii lan. Tawi non ko ladde ton, hino woodi nokkeeli ko waañoytee, hino woodi nokkeeli ko tawata dannaajo ko o wi'i ko o dannaajo woo, o suusataa fewtirde ton, wonaa fii o wakkoo finkaari makko o inna o yahay ton waañoygol. Saalihu Danna inni hannde non ko rewetee woo ko rewetee, ko maa tun mi heɓa ko felletee hannde. On tuma o ƴetti finkaari makko ndin o wakkii, o inni hannde ko soriraaɓe amen ɓen suusaali naatoyde ɗon, baabiraaɓe amen ɓen suusaali naatoyde ton. Miɗo anndi haray hannde kulle ɗen fow ko ton naatoyi. Si tawii mi waɗaali ko soriraaɓe an meeɗaa waɗude e ko baabiraaɓe an meeɗaa waɗude, haray ngorgu an ngun hino heddii seeɗa. Ko maa mi heɓa ko mi nattora. Mi waɗay ko goɗɗo meeɗaa waɗude, ko tundu amen ɗo'o. Tawi ñallal ngal woɗɗike, o heɓaali hay e huunde. Kono o ƴetti anniye, o waɗay ko goɗɗo meeɗaa waɗude, sabuna ko maa on hunna ahadi ɓeyngu makko ndin. Ɓaa yehi haa naange yoroyi, Mammadu Saaliw wakkii finkaari makko ndin, fokkiti naatoygol ko soriraawo makko naatoyaali, ko baabiraaɓe makko naatoyaali, fii ɓeydugol ganndal makko ngal, fii ɓeydugol cuucal makko ngal. E nder mum, ɓaa o yehi haa o hewtoyi, neeɓaali seeɗa tun o nani hino kasita. O yeƴƴitii, o ndaari, o tawi ko jawre. O ndaari ndee jawre, o tawi ndee jawre ko buy labaa. Ndee jawre ko jawre laaɓunde pos. Ndee jawre, nde nanndaa e jawe ɗe o woowunoo yi'ude ɗen gila o tagaa. On tuma Saaliw Danna yurnitii, ndarti ndee jawre. O wattonoriili, o ndaari, o tawi jawre nden ko duynde. On tuma o annditi wonndema o nanii hino haalee mummuntehun duykun felletaake. O nanirii ɗun soriraaɓe makko ɓen, o nanirii ɗun baabiraaɓe makko ɓen, kono o anndaa ko honɗun waɗi haa ɓe wi'i ɗun. O sikkitii, o ejitii wata o fellu nde. Hakkille makko ɗen wi'i mo wata o fellu nde. O miijitii, o inni wata mi fellu, mi anndaa ko honɗun ɓe haɗani. Wona kadi seeɗa, o inna mi waawataa hootirde nii, hara mi naɓoraali hay e huunde. Miɗo haani nattorde goɗɗun, fii ko min wuurira, fii wata mi hootu ɓe inna dannaajo ɓurɗo kelɗude on yehii ko ladde, artidii e juuɗe mehe. Saa'i kala o anndita hoɗo maɓɓe ngon ko manata mo kon e telen senngo dannayaagal ngal, o anndita kuɗuuli ɗin fow hino anndiri mo ko o nattanaaɗo leɗɗe alarba e telen senngo dannayaagal. Kuɗuuli ɗin fow hino nattani mo leɗɗe alarba e telen senngo dannayaagal. O inna himo hersi hootirgol non tun. Si mi hootii ɗoo mi naɓoraali hay e huunde, si mi waraali ndee jawre ɗoo, mi tanƴinaaki mi yi'itay wonnde goo. E hoore si mi hootirii nii, miɗo waynii ɓeyngu an addonoygol men depansi. Aray lan hersi hootirgol e juuɗe mehe. Si mi waraali ndee ɗoo jawre, mi sikkaa mi heɓitay wonnde goo. Hakkunde ɗoo e mi fokkitude hootugol. Saaliw Danna watti kural, banni huuli, himo huula kono himo diwnora. O huuli kono himo huli, o hooli himo diwnora. Himo diwnana, himo diwnana piiji seeɗaaji, sabu ko o haɗaa kon, sabu ko o meeɗaa nanude kon, dannaajo fellii mummunte duyɗo, himo huli ɗun non. Himo huli hootirde non tun, ɓe inna dannaajo ɓurɗo kelɗude on yehii balɗe tati artidii e juuɗe mehe, himo huli ɗun ɗon. Himo huli hootugol tawtoya ɓeyngu makko, o naɓonoraali ɓe dépense, himo huli ɗun ɗon. Ɗun ɗon fow hawtondiri e Saaliw Danna, woni ko hulɓini mo, woni ko diwnini mo. Ɓaa o huuli, jawre nden yeƴƴitii mo, fewti e makko, udditi gite ɗen, fondi e makko. On tuma non Saaliw ɓurti hulde, ɓurti sikkitaade. On tuma ari ko hoore makko, wata a fellu, ko satti woo, wata a fellu. Ko satti woo, wata loowande aatu, ko satti woo, wata fettu. Yilto hootaa ka maa, ɓurmaa moƴƴande. Saaliw sikki ɗun ɗon ko miijo tun ari e makko. On tuma Saaliw Danna inni, "Aa, ko ko mi haɗaa kon woni lan haɗude, kono wonaa fii si tawii hara ɗun ko ella. Miɗo haani fellude nde mi nattora, sabu hino waɗɗii lan." On tuma jawre nden tentini, Saaliw Danna fellay, nde faalaa dogude. Nde fokkiti dogugol. Ɓaa nde fokkitii dogugol, hawriti Saaliw Danna hino e sikki sakka, tawi o heɓaali feere fellugol nde. O fawi ɓaawo mayre fii dogugol jokka nde. O yehi haa nokku kadi, o nani konngol hino inna mo, "Yilto wata jokku, hay si a jokki wata loowande fettu." On tuma kadi o ɓurti hulude. Saaliw inni, "Ko mi dannaajo anndaaɗo, ko mi dannaajo nantuɗo innde, mi hootirtaa e juuɗe mehe." O iwtiri ɓaawo mayre o jokki. Ɓe yaadi haa nokku, a sikkay wa si hara jawre nden hewtu e nokku ko tawata hinde hunndaa, nde waawataa feƴƴude ɗon. Ɓaa jawre nden darike yeƴƴitike mo, o hewti o jiccii o huuli. E ngol ɗoo non ɓaa o huuli, ko ŋalɗini mo waɗi. E nder ko Saaliw jiccii huuli kon, o hinƴi. E nder ko o hinƴata kon, anndii hinƴannde hino yaawi. Ko o ommbata gite ɗen o uddita, felsi mo, felsi mo jawre nden ko hoore neɗɗo, ɓanndu jawre. O anniyii jooni o hinƴitataa, wata o yi'u ko o yi'i naanen kon. O inni yo o partin gite ɗen o fella. Ɓernde makko nden huli ɗon ko o meeɗaa hulde. Nde duppi ɗon ko o meeɗaa duppude. O jippini finkaari ndin, o ŋalɗi, o huli. O fewtondiri e jawre nden. O ndaari, o tawi ko jawre. O wakkitii kadi finkaari ndin. O yi'iti kadi yeeso banii Aadama, ɓanndu jawre. E nder ko o innata wata o fellu ko yo jippin finkaari makko ndin, hawriti honndu makko ndun meemii keletege on. Ɓaa wi'ii pon, loowande nden fitti. Ko o wattunorta yili, kure ɗen jooɗoyike e jawre nden. Buruure nden fow deƴƴi hok. O nanaali ko wiirata, o nanaali ko siikata, o nanaali ko ŋañata, o nanaali ko kasata. Woowile si loowande fitti, a nanay piiji buy. E ngol ɗoo o fellu, wa'i wasi ko kanko tun woni ko hoore leydi. Jawre nden piitii maayi. Saaliw Danna darii partini gite, ndaari. O inni, "Ko honɗum mi woni yi'ude ɗoo? Ko honɗum min mi yi'i?" Saaliw ari haa takko mayre, ndaari tawi ko hoore jawre, ko ɓandu jawre. O inni, "Aa, ko ko mi wonnoo hulude fow, ko ko mi haɗaa kon ɗoo naatetaake, e ko mi haɗaa kon mummunte duyɗo felletaake, ko ɗum ukkondirnoo ko hoore am, ko ɗum wonnoo lan hollude ko woodaaka." Hawtondiri kadi ladde nden hino wondi e kaaweeji, ɗum ɗon fow si ukkondiri, wooday ko waɗi lan ko hoore. On tuma Saaliw Danna ari, ɓattii jawre nden, ƴetti jawre nden wakkii, fokkiti hootugol. O yehi seeɗa, o taƴiti foofaango. O inni, "Ko ko mi huli ɗoo fow, jaka ko ko mi haani warde mi wari. Jooni non, yo mi hootu, miɗo ahodanoo." On tuma Saaliw Danna yiltii ko saare, hino wakkii jawre. No Saaliw Danna woni yaarude non, ko jawre nden teddi kon, e ko o wonnoo yi'ude kon, fow hawtondiri e makko. Saa'i nde miijo ngon ari woo wondema ko hoore goɗɗo e ɓandu jawre o yi'i, o inna, "Ah, ɗum ɗoo ko kaaweeji ladde nden ni, dannaajo kala fottay e ɗii piiji ɗoo." O inni, "Ko ɗum ɗon tun woni lan waɗde, kono wonaa fii si tawii ko ella." Ɓaawo hewtoyi ko hoɗo himo howtidi e kulol e sikkitaare, o ƴetti jawre nden, o naɓi ko yeeyayɓe teewu ɓen, o yeeyi ɓe jawre nden. O inni wata o ñaamu jawre nden, sabu na sikke naati e hoore makko nden. Yo yeeyu teewu ngun, o hetta mbuuɗi ɗin. Ɓaawo yeeyii jawre nden, o hendike mbuuɗi ɗin, on tuma hakkille makko ɗen waltii, ɓernde makko nden waltii. Sabu sikke sakka on ɗuytike e makko jooni. On tuma Saaliw tawi hino miijoo ko hoore makko. Ɓaa mi innaama wondema fellugol mummunte duyɗo moƴƴaa, ɓaa mi yeeyii teewu ngun, mi hettii mbuuɗi ɗin, no gasa hara ɗon alaa ella. On tuma ɓaawo yeeyii teewu ngun, himo hawji, himo hittina fii tawoygol ɓeyngu makko, o annda tawi ɓeyngu makko hino e jam. On tuma Saaliw Danna ari haa ɓattii galle ɗen, o darii. Hewtugol makko tawi Jeynabu kañun kadi ari, ɓe moosi ɓe fondi. On tuma Jeynabu inni, "A yehii e jam, a artii e jam, a hunnii ahadi men ndin." On tuma Saaliw Danna moosi, kono hino woodi kulol ngol o woni so'ude ko nder wonkii makko. Hino woodi kulol ngol o woni so'ude ko nder ɓernde makko. On tuma Jeynabu dogi ari jaɓɓii mo, moosi, weltanii mo. Saaliw Danna ƴetti mbuuɗi ɗin, jonni Jeynabu, inni, "Hino ɗoo, ndaaran en ko ñaametee, sabu na fewndo ɗoo min hilan ronki." On tuma Jeynabu fewni haa ko marse, o yehi o soodoyi maafeeji, fii yo ar o defana moodi makko, sabu na moodi makko hino ronki. Ɓaa o yehii non soodoygol maafeeji ɗin, o lanndaaki Saaliw hay e huunde ko fewti e fii waaño ngon. Ko honɗun o waroyi, e ko honɗun o addi, e ko o waroyi kon ko honto woni. O lanndaaki mo ɗun fow. Kanko ko ɓurnoo mo weltinde, ko ko tawata yehii e jam, artii e jam. On tuma o yehi ko marse, o soodi maafeeji ɗin fow, o arti himo defande moodi makko. Himo yaha ara lanndoo moodi makko fii boobo on. Mo kala hino haala fii boobo on, ko honno habbori mo, ko honɗun faalaa mo waɗande. Ɓe fow ɓe haala ɓe jala. Ko non ɓe wondiri ɗon, ɓe wondiri ɗon e nder jonte. Ɗen jonte ɗon fow, ko Saaliw Danna waañoynoo kon hino yoni ɓe. Saa'i nde o jooɗodi e Jeynabu ɓeyngu makko woo, o lanndoo mo fii boobo on, ɓe jala. Kono e nder ko ɓe jottoo ɓe yewta kon, saa'i kala kulol aray ko ɓernde makko, o esitoo, wa'a wa si o anndintina ko o waɗi kon, o hula. Kono so o huli, o anndintaa ɗun ɓeyngu makko wondema o huli. Kono kanko tigi Saaliw Danna himo anndi ɗun ɗoo wonaa jam, kono o yiɗaa feññinde. Tawi jooni si yehii haa niɓɓii, Saaliw Danna waalike, o ɗaanotaako sabu miijo. Yahay haa tumbere jemma, hakkille ɗen ara e fii ndee jawre. O hoyɗa fii jawre nden, o fina, o waawataa ɗaanaade. Hay si o munni tun, ko jawre nden o yi'ata ko o munnii ɗon. O uddita gite kadi. Tawi jooni ko woni yi'ude kon, wonaa jawre nii nalaaniire. Hino woodi ko jawre nden wondi. Yehi haa tawi jooni nde aray kayri tigi e hoore mayre. On tuma Saaliw Danna ɓantoo, yurnoroo ko jolkoy, o haynoo jawre nden ko yaasi. E nder ko o ndaarata kon, aray ko ɓernde makko, wata fellu, ko satti woo, wata a fellu, wata loowande fettuɗo o. On tuma tun, Saaliw Danna maƴi nde wootere, sikki hoyɗay woni, yalti tun, fondi e jawre nden. O partini gite, o ɓurti ŋalɗude. On tuma o yiltii, o waalitoyi e hoore kulol, e hoore annde. Kono e nder on gere ɗon fow, si o ndaarii ɓeyngu makko, o taway ɓeyngu makko kañun hino waalii tranquille, hino waalii, hino ɗaanii, hino waalii mbaldi moƴƴiri, hino ɗaanii ɗoyngol moƴƴol. So o yi'ii ɗun ɗon, o tawa waawataa mo findinde, o inna yo accu ɗon. Kono haanin o hoolaaki, o hoyɗii, o yi'irii gite makko ɗen, kono o innay haanin ko ko mi haɗaa kon woni arde e an, wonaa fii si tawii ko ko woodaa. Buruure nden, ko nii nde hulɓinirta yimɓe kelɗuɓe ɓen. Ko non jokkiri, Miijo ngon accaali, ko o woni yi'ude kon accaali. Jemma kala nde o waali, ko ko yi'unoo hanki kon, ko ɗun o yi'ata so o ɗaanike. Si o finii kadi ko ɗun o yi'ata. O yi'ay jawre nden si mo woɗɗondiri e mayre, ko hoore banii Aadama, ɓandu jawre. Si ɓe ɓattondiri, o tawa ko jawre tun. On tuma Saaliw dannaa aana. O faalee yejjutude fii mun. O faalee anndutude fii ɓiɗɗo makko wonɗo arde on, fii yo o waawu yejjutude. Kono ɗun iwataa ko ɓernde makko. Hino lutti ko ɓernde makko kulol e annde. E hino le o haalantaa ɓeyngu makko ko o woni yi'ude kon, sabuna o yiɗaa mo maapinde. Kono ñande fini weeti woo, o hulay ɓuri ko o hulnoo hanki kon. Ñande fini weeti woo, kono saa'i kala nde o yi'i ɗun ɗon jemma, si weetii bimbi, o innay ko ko mi haɗanoo kon, ko ɗun ɗon tun woni lan hulɓinde, kono fow ko jemma woni feƴƴude, wonaa fii si tawii ɗun ko goonga. Kono ɗun fow haɗaali kulol ngol hino hulɓinde mo haa nin, himo anndi hino woodi ko faalaa waɗde. Ko non jokkiri e nder lebbi, o yahaali waaño. Himo wondi e ɓeyngu makko ɗon, kala ko ɓeyngu makko faalaa o waɗana mo, kala ko o lanndii o addana mo. Yehi haa tawi jooni ko balɗe heddii fii yo ɓeyngu makko jibin. Tawi non e nder ɗin lebbi ɗon fow, Saaliw Danna woɗɗitotaako ɓeyngu makko. Aray fijida e makko, jalida e makko, yewtida e makko, yewtida e makko fii boobo on. Hara himo inna ko dennaboo moolanaaɗo waɗeten, mo meeɗaaka yi'eede ko saare men ɗoo. On tuma yehi haa Saaliw Danna watti yejjutude ko yi'unoo ko ladde kon, o acci hoyɗude koyɗi hulɓiniiɗi ɗi o wonnoo hoyɗude ɗin. Ko non jokkiri haa tawi jooni ko balɗe seeɗaaje heddii hakkunde ɗoo e ɓeyngu makko firtaade. Kono ñaametee on kadi hino lanna tun. On tuma o jooɗii o miijitii, o inni neeɓataa ɓeyngu an firtoo. Hay menen e hoore amen ko min ñaamata kon hino woɗɗaade. E hino le hilan haani waɗde ɗoo dennaboo lutteteeɗo filleede, e hino ñaametee amen on lanni. E hoore ɗun le, mi jogitaaki hay e huunde nii nii, ñaametee on woɗɗike. O inni, e hino le miɗo anndiraa dannayaagal, si dannaajo heɓii ɗoo haaju, dannaaɓe siɓɓe makko ɓen fow aray addonora mo njooɓaari. E nder kon ko addetee ɗon fow non, ko teewu mo mi addi on haani ɓurde welde, haani ɓurde marde valeur. On tuma o anniyii ko ñande dennaboo makko on non, o du'aa ɓurtude hollirde kelɗereyaagal makko ngal. On tuma o ari o jooɗii takko ɓeyngu makko, Jeynabu. O inni Jeynabu, ndaaraa miɗo faalaa yiltitaade ko ladde, fii yo mi heblano dennaboo boobo men on, sabuna nden ñande ko haaju moolanaaɗo wonaa waɗeede. Koɗooli ɗin takko ɗoo fow aray, siɓɓe an dannaaɓe ɓen fow aray. Nden ñande non, miɗo haani waɗde ko dannaajo meeɗaa waɗde. Miɗo haani addude teewu mo dannaajo meeɗaa ñaamude sifa mun. On tuma Jeynabu ndaari moodi makko. O inni e ngol ɗoo kadi on faalaa yaade? E hino on innuno lan, en wonday gila ko mi sowii haa ñande mi firtii. Lan wi'ude hari ko e ngola feƴƴungol tun yahoton. E ngol ɗoo kadi ɗon faalaa yaade. E hino ɗoo jooni ko balɗe heddii. Miɗo faalaa taweɗaa nde mi jibinta. On tuma Saaliw Danna inni mi anndi, mi nani. Kono ko heɓunoo lan e ndee kon, ko ɗun kadi heɓiti lan. Mi jaɓii ko haalɗaa kon fow. E ngol ɗoo, mi waɗoytaa wano ko mi waɗi kon e ndee. Mi yaaway artude. Mi artay hara a jibinaali si Alla jaɓii. Mi fodii ma ɗun ɗon. Jaɓanan. On tuma Jeynabu inni awa, mi jaɓii. Tawi non Jeynabu jaɓiri e hoore ɓaa alaa ko waawi. O inni awa so a yehii wattee yili moƴƴa ko ladde. On tuma Saaliw Danna heblii, ƴetti finkaari ndin fokkiti yahugol ko buruure kadi. E ngol ɗon kadi Jeynabu ndaari mo, ndaariri mo gite yurmeende, gite giggol, gite aanangol moodi makko, gite suno ko tawata moodi makko hino yaade acca mo kon. E hoore alaa ko ɓe waawi, e hoore moodi makko ko ko haani waɗde woni waɗde. O inni awa wata neeɓu dey, ko min tun woni ko galle gaa, hino deƴƴi hok, sa yehii, yandi yaawaa artude. On tuma Jeynabu lutti ko galle, moodi makko hay hewtoyaali ko buruure, o fuɗɗii juulude toroo Alla yo moodi makko yahu tinna arta, hara ɓooyoyaali ton. E nder ko woni waɗde ɗun kon, tawi kanko tigi Jeynabu, kulol ngol o anndaa fuɗɗike mo ukkaade, ngol o anndaa ko honto iwri. Ɓaa non yehii haa Saaliw Danna yehii ko buruure, waañoyii arti, on tuma tun ŋata fiɗi Jeynabu. On tuma o fuɗɗii duppude, o fuɗɗii ronkude, o inni o anndaa dey, kono hino gasa hara ɓattike. Yehi haa tawi fuɗɗike mo tampinde moƴƴa. Ɓaa ɓe anndanaa fii mun, ɓe noddi kawtal ngal, kawtal ngal fuɗɗii arde. Mawɓe rewɓe annduɓe fii mun ɓen fow ari fii wallugol mo, addana mo façon lekkeeleeji, façon ñaameteeji ɗi o ñaamata, tawa firtagol ngol welanay mo fii. On tuma ɓe fow ɓe ari ɓe ɓattii mo, ɓe inna a firtoto jooni, a hettoto jooni, waɗu tun doy. Himo muuseede, yehi haa yer ko mawɓe rewɓe ɓen anndi ɗon, faalaa feƴƴitude seeɗa. Hiɓe anndi mo tampii haa saa'i, haray o firtike. Kono e ngol ɗoo, saa'i on ɓattike, kono ɓe yi'aali hay maande. On tuma ɓe fow ɓe watti aanude. Kala ko ɓe anndi kon ɓe waɗi, kono haanin ɓe yi'itaali feere. Ɓe fow ɓe ɓattondiri. Mo kala hino waɗa ko waawi, kono haa jooni, eeru on hewti, on tuma ɓe fuɗɗii lanndondirde. E, menen de ko haa ɗoo men anndunoo fii mun. Ko fii honɗun waɗi haa jooni o hettaaki? On tuma ɓe fow ɓe fuɗɗii aanude, ɓe fuɗɗii sunaade. Ko non jokkiri haa niɓɓi. Himo sonji, himo tampi. Mawɓe rewɓe waɗii kala ko anndi. Haa jooni, Jeynabu hettaaki. E hino Jeynabu ronki, o tampi, ko laawol aranol ngol nin, kono haanin himo wakkilii. Kala ko ɓe anndi kon ɓe waɗi, kono haanin hino satti. On tuma ɓe yehi ɓe noddoyi mawɓe rewɓe ɓurɓe anndude fii mun ɓen. Ɓe fow ɓe ari ɓe inni, ko ɓe anndunoo ɗon feƴƴi. Ko woni yeeso gaa kon fow hino ŋalɗini ɓe. Menen hari sugu ɗun ɗoo meeɗaa men heɓude, men meeɗaa yi'ude ɗun ɗoo hari ko saare men ɗoo. Gila ko men maandii, jibinoowo ƴettu balɗe ɗiɗi ko e ngol ɗoo go'o. On tuma ko non fuɗɗiri lollirde haa hoɗo ngon fow humpitii. Jeynabu hino fokkiti firtagol, haanin o waawaali firtaade. On tuma jamaa on fow ari mooɓondiri, mo kala hino juula, hino toroo, mo kala hino waɗa ko anndi, mo kala hino waɗa ko waawi, fii yo oya firto e jam. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow watti haalude. E menen de hari men meeɗaa yi'ude sugu ɗun ɗoo. Men meeɗaa kadi nande sifa ɗun ɗoo. On tuma yehi haa tawi ɓe alaa feere. Tawi jooni non Jeynabu hino tampa tun, o ronkiino, himo wulla, himo rukoo, himo fofoo, alaa woo ko o alaa waɗde, hakke man tampere. Jeynabu watti wullude nodda moodi makko. Ko honto moodi makko woni? Yo ɓe noddan mo moodi makko o ara. Tawi jaka Saaliw Danna yaltiino, mo jinda ɗaɓɓa lekki, kala ko o tindinaa, o yaara ton. E nder ko o yalti kon himo jinda himo ɗaɓɓa lekkeele, kanko o anndaa ɓeyngu makko hino tampiri nii ko nder galle makko. Saare nden fow mo kala ardi e annde, e suno, e yurmeende. E nder ko Saaliw Danna yalti hino ɗaɓɓa lekki kon, kanko himo tanƴinii tun si o yehii nde o arta, o taway ɓeyngu makko firtike no. Himo miijoo ton ko façon honɗun e dennaboo o waɗata, ko façon honɗun e welo welo watta nden ñande, ñande dennaboo on. Yehi haa o watti so'ude, saare maɓɓe nden fow hino waɗa hito, o anndaa ko honɗun waɗi. On tuma ɓaawo artii, o watti fondude e jamaa on, o tawi hay e gooto weltaaki. Tun kanko kadi o fuɗɗii sikkitaade, o fuɗɗii aanude. O fuɗɗii lanndaade jamaa on, ko honɗun waɗi ko saare min gaa? On tuma o fotti ɗon e mawɗo debbo. E mawɗo debbo on hino wondi e annde e suno. On tuma o inni, Saaliw, joŋi yaltuɗaa ɗoo, ɓeyngu maa hino nanngondiraa. Haanin o hettaaki. Min waɗii kala ko min anndi kon. Mawɓe rewɓe ɓen fow mooɓondirii ɗoo. Min meeɗaa yi'ude sifa ɗun ɗoo. On tuma tun Saaliw Danna fuɗɗii maapaade, fuɗɗii aanude. On tuma o fokkiti dogugol yaako makko, annda ko honɗun woni feƴƴude ton. Ɓaawo arii haa o yi'i ɓeyngu makko, aduna makko on fow waylii. O fuɗɗii sunaade aana. O ari o tawi ɓeyngu makko hino ɓoyloo tampere, hino ɓoyloo muuseendi. Alaa hay e huunde ko o waawi e mu'un. O ari o tawi mawɓe rewɓe fow hino hundi mo, hino wakkilii mo, kala hino waɗa ko waawi. On tuma tun Jeynaba udditi gite, inni, Saaliw, ar wonaa takko an ɗoo, wonu takko an ɗoo, wata yahu. On tuma Saaliw inni, mi arii, mi alaa yaade jooni hilan takko maa. Tawi jooni fayda Jeynabu gaynii ronkude, ko hay haala laaɓuka o waawataa. On tuma Jeynabu inni, mi weltike ko wonɗaa takko an kon, wata woɗɗito lan yande. Tun Saaliw Danna yurmaa ɓeyngu makko, o wulli. On tuma ɓe inni, Saaliw Danna, menen min waɗii kala ko min waawi waɗde kon, kala ko min anndi ko min waɗii, kono min anndaa ɗun ɗoo ko honɗun waɗi. On tuma Saaliw Danna inni, ɗoo mi waawataa jooɗoode ɗoo nii tun. Ko maa tun mi yalta ko saare, mi hewtoroya ko koɗooli, mi ɗaɓɓana mo lekki. On tuma o yamiri yo ɓe ittu sadakaaji, o addi gerto hirsaa, ɓe waɗa du'aaji, ɓe ndaara si tawii ɓeyngu makko firtoto. On tuma fow ari mo kala hino toroo, Alla yo firto e jam, Alla yo hetto e jam. E nder sadakaaji ɗin fow, e du'aaji ɗin fow, haa jooni hay fus waylaaki. Oya hino tampi ko tampi, jamaa on fow mooɓondiri non. Ari mo kala hino aani, hino yurmaa. On tuma yimɓe ɓen fuɗɗii haalude inna, ɗun ɗoo ko jarrabuyee moolanaaɗo nii. Woɓɓe inna, a, min anndaa ko honɗun waɗi, haa ɗun ɗoo hino tampiniri mo nii. Min anndaa si tawii naa goɗɗo e maɓɓe waɗi ko haanaa waɗude. Si Saaliw Danna yaltii jindoyi haa ara ndaara ɓeyngu makko, o ndaara o tawa ɓeyngu makko ronkii, tampii, fewndo on tuma tawa himo sonjii moƴƴa. Yehi haa tawi jooni Oya waawataa waɗde hay e huunde. Ɗum fow haɗaali, haa nin o waawaali firtaade. Woni ɗon seeɗa, on tuma Saaliw Danna inni maa yalta ko yaha ko karamokooɓe ɓen, haalana ɓe ko woni feƴƴude kon, lanndoo ɓe ko honɗum woni feere e mu'un. On tuma ɓe tindini mo ɗon e nokku ko tawata mawɗo gorko no ɗon, ɓurɗo ƴoƴude e nder saare nden fow. Koɗol ɗin takko ɗon fow ko on ɗon mawɗo ɓuri ƴoƴude. On ɗon haray hino anndi gunndooji buy, yo yahu o lanndoyo on ɗon kadi. Tawi non on mawɗo ɗon kadi himo anndiraa piiji buy feƴƴuɗi, ko o annduɗo piiji buy kadi sekereeji, ko o annduɗo gunndooji buy kadi. On tuma Saaliw inni jooni yo dogu o yaha ton tinna, hino gasa o heɓoyay ton feere. On tuma Saaliw dogi yehi haa tawoyi karamokoojo on, o jiccii yeeso karamokoojo on, o inni wallee lan, faabee lan. Ɓeyngu an heɓii nii balɗe ɗiɗi himo e fii firtagol. Ɓeyngu an yehi haa losi, o ronki, o tampi. Hay huunde o waawataa waɗde nii nii. Wallee lan, anndinee lan ko honɗum waɗi. Sabu saare amen nden fow maapike, fow huli, fow aani, fow maapike. Mi accu ɓe ton e suno. Mawɓe rewɓe anndaaɓe ton ɓen fow noddaama arii jooɗike. Ɓe waɗii ko ɓe waawi kon fow. Ɓe waɗii kala ko ɓe anndi. Haa nin oya hino gerdee ɗon. On tuma mawɗo on ɓanti uumi, inni Saaliw Danna, suka kelɗuɗo mantaaɗo. A waɗii ko soriraaɓe maa meeɗaa waɗude, ko baabiraaɓe maa meeɗaa waɗude, ko jeere maa waɗaali taw. Oya tuma ko yahuɗaa ko buruure. Ko honɗum waɗoyɗaa ko buruure ton? Ko honɗum warɗaa ton? A fellu mummuntehun duykun, kaa ko honɗum waɗuɗaa? On tuma Saaliw deƴƴiti seeɗa, ɓanti fuɗɗii kontude ko wari kon. On tuma o konti, o konti haa o inni o fellii jawre tun, mawɗo gorko on inni haɗu ɗon, daro ɗon. On tuma mawɗo gorko on inni ene, a fellii jawre duynde, kaa a fellaali? On tuma Saaliw ɓanti, inni eyyo baaba en. Kono non hari mi alaa feere, wonii jonte mi yahaali ko ladde. Mi yehi mi jindi haa mi ronki. Mi fokkiti artugol, mi fotti e mayre. Mi fellii nde ko goonga, kono mi ñaamaali teewu mayre on. On tuma mawɗo gorko on inni ko honɗum waɗɗaa? O inni mi wakki nde haa mi hewti ko saare ɗoo. Mi yehi mi yeewi nde yeeyayɓe teewu ɓen. On tuma mawɗo gorko on inni awa a faamaali. A yeeyii teewu ngun, kono ngun teewu ɗon ngu yiltitino haa ko suudu maa, sabu na on ñaamii ngu. On tuma tun Saaliw Danna maƴiti, huli. Inni baaba en, jooni non ko honɗum watta ɗon? Jooni non ko honɗum heɓata lan e ɗum ɗon? O inni wallee lan, ko honɗum woni sadaka mun on? Kala ko lanndii mi waɗa, min yo ɓeyngu an hetto e jam tun. On tuma mawɗo gorko on inni a diwitii sariyaaji ɗin, sariyaaji ladde nden a diwii ɗi. Dannaaɓe buy rewii ɗoo feƴƴi, maama sorooɓe maa e sorooɓe maa e baabiraaɓe maa e onon jeere fewndiinde rewii e dannayaagal. Fow hino anndi sariyaaji ladde nden. Goɗɗo haanaa huulande mummunte duyɗo wonaa fii fella ɗum tigi haa maaya. Ɗii jeereeji feƴƴuɗi ɗoo fow, hay e gooto meeɗaa warde ɗum ɗon. Hay si tawii non on ñaamaano teewu on, ɗum haɗaali diwɗon keeri ɗin. A diwiino keeri ɗin fewndo fellunoɗaa. Ɓaa mawɗo gorko on haalii ɗum ɗon, on tuma suka on inni baaba en awa habbee lan mi yaha mi ara. O dogi o yiltitii ko galle, o ari o tawi jamaa hino heewi ɗon haa jooni. O tawi ɓeyngu makko tampii, ronki. Kono alaa ko o waawi si wonaa lanndagol ɓeyngu makko. O ari o inni Jeynabu, ñande mi jonnuno ma mbuuɗi ɗin, fii yaa soodonoy en maafeeji. Ko honɗum e teewu soodunoɗaa nden ñande? On tuma Jeynabu tawi ronki, waawataa hay e huunde. Kono o tawi yo forsu o jaaboo moodi makko. O inni ko jonnuɗon lan mbuuɗi ɗin, mi yehii ko yeeyoowo teewu on, mi soodii teewu. Kono mi lanndaaki mo ko teewu honɗum o yeeyi lan. Ɓaa Jeynabu haalii ɗum ɗon, on tuma non laaɓani Saaliwu poy, wondema ko on teewu tigi ɓe ñaami. On tuma o deƴƴiti, o miijii ko ɓernde makko, mi ñaamii teewu jawre nde tawata ko hoore goɗɗo, ɓanndu jawre. Ko ɗum min e ɓeyngu an min ñaami. O inni ɗoo jooni, mi diwii sariyaaji waaño ngon, mi anndaa ko honɗum mi yoɓintee, mi anndaa ko honɗum woni njoddi mum. On tuma o aani, ɓanndu ndun fow teddi lit, koyɗe ɗen maayi mos, ko hay immagol ɗon tawi o waawataa fayda. Ko on tuma non o anndi ko ɗum ɗoo woni tampinde ɓeyngu makko. Ko ɗum waɗi haa jooni ɓeyngu makko waawaali firtaade. On tuma Saaliw immi dogi fokkiti ko mawɗo gorko on fii haalangol mo wondema ko goonga, ko on teewu tigi ɓe ñaami. Ɓaa Saaliw Danna ari, mawɗo on haynike mo, tawi mawɗo on kan kadi o faami ko ko o miijinoo kon, ko ɗum tigi oya waɗi. Saaliw Danna ari kadi, jicci yeeso mawɗo on, inni baaba en wallee lan, ko teewu jawre ndin tigi men ñaami. Ko honɗum mi waawata waɗde jooni? Wallee lan yandi, haalanon lan ko honɗum mi waawata waɗde haa ɓeyngu an firtoo e jam. Mawɗo gorko on ɓanti, ndaariri Saaliw ndarɗe yurmeende, ndarɗe aanangol mo. On tuma mawɗo on inni, Saaliw, taw si hiɗa anndi nden jawre nde felluɗaa ɗon wonaa jawre non? Taw si hiɗa anndi kon ko nannoɗaa hino inna ɗo wata fellu? Taw si hiɗa anndi ɗum ɗon ko haala tigi tigi, ko kayre tigi haalan maa? Taw si hiɗa anndi njoddi ɗum ɗon? Ko nden jawre ɗon wi'etee mune lanɗo buruure. Ko mummunteeji lanɗo buruure nden, ko ɗum waruɗaa ɗon. Wonaa jawre nii nalaaniire non. Ko yi'uɗaa ɗon sikkuɗaa wondema ɗum ɗoo ko jawre nii, wayli tun wa'i wa jawre. Kono wonaa jawre non. An non ko ɗum ɗon yi'uɗaa, huuluɗaa, inni wata waɗu, sikkitiɗaa, felluɗaa. Ko mune lanɗo buruure felluɗaa ɗon. On tuma Saaliw ɓurti maapaade, annditi non jaka hawa ka o wonnoo nande kan, ko hawa tigi tigi. Ko yi'unoo kon hoore goɗɗo ɓandu jawre, ko goonga tigi. Wonaa sikke, ko ngonganten. Mawɗo on inni, ko mummunteeji ladde ɗin fop woni maa ittaade mone, ko kanji monani maa. Ko ɗum waɗi ɓeyngu maa hino tampi. Mummunteeji ɗin hiɗi faalaa yottanaade lanɗo majji on ko waɗɗaaɗi kon. On tuma Saaliw inni, hara ko ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on wonta njoddi mun, e hoore wonaa kanko yehi ko ladde, ko honno mi waawata yoɓirde ɗum ɗoo? Accana lan ɓen ɗon ɗon. O inni, ohoye, mune lanɗo buruure, yo ƴettanan goɗɗum goo, accana lan ɓen ɗon ɗon. On tuma mawɗo gorko on inni, sarti gootu, huunde wootere, immoɗaa ɗo'o, yahaa naatoyaa ko ladde. Fewndo ko felluɗaa nde ɗon, a feƴƴoyay nder ton. Nder ton non, goɗɗo meeɗaa tippude ton teppere mu'un. Ko ton yahataa. Si a hewtii ton, ewnoɗaa, inna a arii tuubugol, yo yaafano ma. Si a hewtii, ewno inna mune buruure, a artii tuubugol, yaafano lan, mi anndaa, mi falju. Inna kadi, kural maa meeɗataa aatutude ko ladde, tanke hiɗa wuuri. A meeɗataa fellutude, tanke hiɗa wuuri. Si a gaynii haalde ɗum ɗon, on tuma hettoɗaa. Ɗi jaaboto ma si tawii ɗi yaafanto ma, e si tawii ɗi yaafantaako ma. On tuma Saaliw ninsi, huli, ninsi, aani sunii. Maapii ko fii honɗum waɗannoo ɗum ɗoo. E jaka mawɓe ɓen ko ɓe wonnoo haalude kon, o anndaa. Kanko mo sikkude ko woowooji tun wonaa haaleede. E jaka ladde nden ko ɗii ɗoo gunndooji soomudi. Hino waawu maa yottaade e hoore hara a waawanaa ɗum tigi hay e huunde. On tuma o inni, baaba en, mi nani, mi jaɓi. Mi yahay mi waɗira no wi'irɗon non. Hay si tawii mi luttoyay, mi yahay fii yo ɓeyngu an daɗu, kanko e ɓiɗɗo an on. Mi yaaray fii yo ɓeyngu an daɗu, kanko e ɓiɗɗo an on. Miɗo yiltitaade ko waawata wonde woo kadi, mi artay mi haalana on. On tuma mawɗo gorko on inni, abbo, mi yooɓina ma ɗoo njooɓa. Ɗum ɗoo tanke hiɗa jogitii ɗum ɗoo, kulol rewataa ko ɓernde maa, wonaa fii annde. Jaɓu naɓoraa. Si hiɗa jogitii ɗum ɗoo, a hulataa, a sunotaako. Jaɓu naɓoraa. O inni, naɓoraa kaa njooɓa kadi ko mon maa haalande ɗoo. Si a hewti, yaaraa ton e hoore teddungal. Hara a townaali hito maa ngon, yewtiraa e hoore doy. Mi haalana ma non kadi, wonaa an woni hooreejo waaneeɓe ɓen. Wata sikku toragol yaafuyee ko jippingol hoore mun non. Hiɗa tawaa e sukaaɓe ɓurɓe suusude ɓen, ɓurɓe kelɗude ɓen, ɓurɓe waawude waañude ɓen. On tuma Saaliw immi, fokkiti yahugol ko buruure. Himo wakkii finkaari makko ndin. Saa'i nde o yehi seeɗa woo, o ndaara finkaari ndin. O inna, ko an fawi lan ko heɓi lan ɗoo kon fow. Ko sabu maa waɗi haa ɓeyngu an hino lettoo, ɓeyngu an hino sonji. Ɓaa Saaliw yehi haa no o naatirta non ko ladde, mukukuwil hino ukkoo mo. Ko woni yi'ude kon, o meeɗaa yi'ude ɗum ɗon hari e nder ngurndan makko ɗan fow. Himo naata ko nder ladde, kulol hino ukkoo mo. Hay si tawii mawɗo on yooɓiniino mo lekki kulol, kono kulol hino heewi tew ko ɓernde makko. E hoore le kanko e hulde, hari himo tawaa e sagataaɓe ɓurɓe suusude reedu ɓen. Hannde himo yahude, himo huli. No o ɓuri yaarude woo, wa'itana mo, wa si himo ɓattoo piiji ɗi o meeɗaa ɓattaade. E nder ko o yahata kon himo miijoo, himo inna, ɓaa mi hewtii ɗoo. Hannde wonaa dandugol ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on tun woni lan addude ɗoo. Hino tawaa ko addi lan ɗoo, anndugol aduna. Anndugol jaka ladde nden, wonaa ladde wonirnde nii tun nde alaa jooma. Jaka ladde nden hino wondi e sariyaaji. Wonɓe gaa ɓen wonaa yaweteeɓe. Himo miijoo ɗun ko ɓernde makko. On tuma Saaliw yehi haa hewtoyi ko goɗɗo meeɗaa yahude, ko o meeɗaa nande goɗɗo yehii. Kanko tigi e hoore makko ko o meeɗaa tippude teppere makko. O yi'i ɗon façon leɗɗe ɗe o meeɗaa yi'ude. Leɗɗe moolanaaɗe. Leɗɗe ɗen no ɗe darori non, o meeɗaa yi'ude leɗɗe hino darori non. Yehi haa Saaliw watti yi'ude piiji ɗi o meeɗaa yi'ude. O anndi non o hewtii e nokkuure nden. Himo yaha, himo ugginii, himo ndaara ko o woni yaade ton. O alaa yeƴƴitaade, o alaa ndaarude nano, o alaa ndaarude ñaamo. O yehi seeɗa tun, o nani konngol hino inna, "Daro ɗon, daro ɗon." On tuma Saaliw darii, Darii haa yi'aali ko wi'i yo daro kon, alaa nantude goɗɗum hino wi'a yo daro. E nder ko Saaliw yahata kon, naange no woni yaltirde nder ton non, nanndanaa mo e no o woowiri yiirude non naange. On tuma yehi haa tawi kanko tigi o anndaa ko e honɗum o woni nii nii. Himo yaha, kulol hino ukkoo mo, kono hatta himo deesidi, o yahay ko winnaa yo yahu ɗon. Yehi haa o watti yi'ude ko wa'iti wa yimɓe hino yalta yeeso makko. O fuɗɗii non anndude ko tigi tigi o hewtii ko saare. On tuma non piiji ɗin fow fuɗɗii mo feeñande, ari hundi mo. O ɓantii non o ndaari, himo jogitii finkaari makko ndin. Ɗum ɗon non hiɗi ardi e façon geeseeli fow, geeseeli hulɓiniiɗi, geeseeli hawniiɗi. Himo wattunoo deli o ndaara si hawrii o yi'ay façon jawre nde o fellunoo nden. Wonaali seeɗa tun, o haynii jawre nde o fellunoo nden, hinde ara, hinde yaara doy. On tuma o faalaa daraade, o miijitii o inni o yo yahu tun, haa nde o innaa yo daro woo. Saaliw jokkiri non hino yaha, hino yaha. Himo yaha kulol ngol no ɓeydaade. Hakke man ko o huli kon, o anndaali nde o wi'i, "Yaafee lan, ko hombo mi tooñi? Mi torike on yaafuyee. On mo mi tooñi ɗon, mi tewaaki, mi hawru, mi arii tuubitugol." Neeɓaali seeɗa tun, o yi'i yeeso makko ko wa'ata wa lekki. Hoore nden ko hoore jawre. On tuma o jiccii, o inni, "Yandi yaafee lan. Ko mi waɗi ko mi tewaaki. Min ɓaa mi yi'ii jawre, miɗo tanƴinii ko jawre mi yi'i. Mi hoolii ko kañum. E hoore non miɗo ari ɗaɓɓangol ɓeynguure an nden ñaametee. Mi tanƴinii tun ko ko mi felli nde kon, ko ɗum ɗon woni lan addande ɗii sonjaaji ɗoo. Mi torike on yaafuyee, wata on tewto lan. Yandi, yaafee lan, yaafoɗon ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on." On tuma neeɓaali seeɗa, o watti yi'ude façon kulle goo hino ara hunda mo. Neeɓaali seeɗa, jawre ari, hino arda e yurmeende. No woni yiirude jawre nden non, kayre kadi no wa'i wa si hinde sunii. Ɓaa jawre nden arii haa yeeso makko, inni, "Saaliw, a naatii ko haanaaka naateede, a ƴettii ko a haanaa ƴettude, a warii ko haanaaka wareede. A yawike laamiiɗo buruure nden on, a diwii keerol wongol hakkunde mon e amen ngol, a naatii e nokkuureeji amen ɗin. Menen ko men woni gaa, min lumbitataa men yaha ko mon fii ɗaɓɓitoygol on. Onon kadi non on haanaa lumbutude ara ɗaɓɓita men ko men woni gaa. Menen non wonaa men ittotooɓe mone, men yottotaako. Ko woni tun, sariyaaji wonɗi ɗoo ɗin hiɗi attii men." On tuma Saaliw ɓurti hulde, ɓurti aanude, ɓurti maapaade. Saaliw ugginii, hino wulla, gonɗi no yaltira wa si ko ndiyan wonaa hibbeede ko hoore makko. Tawi o waawaali hoore makko. Hakke man yurmeende e ninse e annde e suno fii ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. O inni, "Miɗo torii yaafuyee moolanaaɗo, mi tuubanii on, muññee lan, yaafee lan. Mi meeɗataa waañutude, mi ƴettudii e mon ahadi, mi meeɗataa waañutude. Si o wallii lan mi hettii ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on, on meeɗitataa nande loowannde an ko nder ladde ɗoo." On tuma jawre nden wonti jiwo, ari darii yeeso makko. Inni, "Ko yi'unoɗaa kon, ko ɗum yi'unoɗaa. Ko hoore banii Aadama, ɓanndu jawre. Sariyaaji wonɗi ɗoo ɗin, min finu min tawi ɗi. Hiɗa yurmammi moƴƴa, fii maa hino suninimmi. Kono menen ɗoo, min waawaa e sariyaaji ɗin hay e fus. Min nanii tuubuubuyee maa on, min yi'ii ninse maa ɗen, min yi'ii annde maa nden. Hay si tawii no min jaɓanii ma, ko waɗɗaa ko waɗike haa gasii, waawotaako ittaade. E hoore mun kadi, alaa ko min waawi e sartiiji ɗin. Min yaafanike ma. Kono nde arɗaa ɗoo fii toragol yaafuyee, ko hewtataa gaa, ɓeyngu maa e ɓiɗɗo maa on wontii ɓeynguure amen hannde." Saaliw jiccii, ɓanndu ndun fow maayi, ndu ronki kof, o aani, o sunii, o jiɓii anndude ko honɗun o watta, o jiɓii anndude ko honto e aduna on o woni. On tuma Saaliw ɓanti inni, "Mi jaɓaali, mi jaɓaali, mi jaɓaali." On tuma inni mo, "Ko waɗetee ko waɗike haa gasii, ko ɗun ɗoo woni sariyaaji ladde nden ɗin. Hay si tawii ko ɓurɗo ma nun, min waawataa ɗi ittude. Si wonaa ɗun, haray min yawike maamiraaɓe amen ɓen menen kadi. Menen non, min meeɗataa yawaade maamiraaɓe amen ɓen, naa fii soriraaɓe amen, maa baabiraaɓe amen. Min newnanaaka yeddugol ɓe. Min haɗuno ma fewndo haɗugol nafata, saliɗaa. Min nodduno ma fewndo noddugol nafata, a nananaali min. Min haɗeno fewndo haɗugol nafata, a jaɓanaali min. A nanii, a salike, a yi'ii, a munnike, a waɗii ko waɗɗaa kon." On tuma yiltitii, muti few, iwi yeeso makko. On tuma kulle ɗen fow yiltitii, yehi. Yehi ko lanɗo majje on e amugol weltoo sabu ko ɗe heɓiti ɓeynguure hesere goo kadi. E hino jooni, Saaliwu arii ɗaɓɓugol yaafuyee, kono nde o hewtata, tawi ñaawoore nden gasii. O hewti, si wonaa ñaawoore nden ñaawaama, tooñuɗo hettii tooñe mun ɗen, tooñaaɗo hettii goonga mun kan. Haray taalol men ngol hannde ko ɗoo woni haaɗude. Ko honɗun non jooni janngeten on ngol taalol ɗoo? En finay tawen mawɓe men hino haɗa piiji, hewten en anndaa, en lanndotaako. Haa woopen laawi ɗin, heɓoyen ellaaji, innen en anndaa hari. Ɗimmitel mun, si huunde haɗaama, lanndo haa anndaa ko honɗun nde haɗanaa, a anndaa ko honɗun nde haɗanaa. Haray mi tanjinii taalol ngol welii on. Si on hettike haa ɗoo, lan torii on yo on abono, like on vidéo on, partage non woɓɓe goo kadi. Ɗun ɗoo ɓeyday lan wakkilaare fii yo mi addan en histoireji fotuɗi goo. Haray on jaaraama. Salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Si a hettike vidéo on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, like vidéo on kadi, surtout likegol ngol, ko ɗun ɗon ɓeydata seenu on doole.